sawoni bas ayat danjene wada ko weldu kabala be furta o nyamano gallem o tanan wi tanu nyamano fiudem dum ko nafa laysal fata man yaguru kan biddo wana be o babu ni wano afiar becce maran biya biddo ba aizata yo allah re tabi babam ni jogi milliardu haja mala mi liggi tan dal balla baba su bas wono sahabu mi liggi mi biddo kono tanan mi ko dum gonno dum ko golle fu wuyde tinno den hoti himbe gon holla hada en wuro fo ngarda nayni bayu leedi baali no bayu leedi gesel bayu leedi kono galle na da ko tan ta taro da tan hajjam mo jarda mo potuda fo bonni ko tekkere no wayno jeddo to dum iwena dum dum yawi en fina tan fa ya fete nyalla galle fiw tufe jene ye ngande ken dadaade eden madane non daari ama tampuli fi mo ko gawal mi fila maka weddi mo gawal dum do ko kecci ha hen dar wona go nyama tan ha kara ka bandi sur fa wa darul mar hedo bulli puy akadi mbeda an du yimbi foto adu ko yihin wokuma yewa babira fuso bi foto len timba fe wudu metala metala ko min ci tego babira adu fuso bi foto len ti tan du fo mba fe wudu metala goda te tubu ko be nani enda yaade dow lewu walla jehi ngarti nan dusto yewon telefon aji dido ko worbe fewndu dido otoji den ba sodde ko worbe fewnde ko nyamaten ko ko worbe liggu dum tumci gori ndi ko masingaaji worbe fewna dum hay goto meeda nanda tumci gori ngol fewna sen biya ma enen ndaji aduno enen buri enen beydo ko ada ngoni ada wife ya da te biyo ya da no won ko fewnude haajum e dowuma tay kadi no nafata mo kanko nafata mo an gol do fuunte do dum non ellaaji men kaalen chapre